Haray musidɓe, mi salminti on kadi, haa hannde ko nder Treviso ɗo wonɗen ka saare men, ɗon ma ka mojobere men musidɓe men Guinéen ɓe woni. En fotti ɗo e musidɓe men, annda hoore ma ɓee ɗo hay hayniɗaa ɓe 3, 4 kilomètres, haray hiɗa anndi déjà ko fulɓe ni, ɓay on yii poudre ndun. Naamu Fuuta on ɓurata ɗo. Haray musidɓe ceernooɓe tedduɓe, men salmini on. Awa, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray onon hiɗon maake honno? Min inndirɗen ko Bari Seyku. Bari Seyku. Ko honto e ka meɗen Bari Seyku? Honto immorɗon ka leydi Lagine? Menen ko Pita. Pita. Pita ka lamɓe, ko hannde goo mi meeɗi haalde ɗum. Ɓay tun Allah waɗi sonnaajo on. Ko ɓee ɗo haray ber yi'ayɓe vidéo en, ko ɓee ɗo woni e moodiɓe sonnaajo woni marɓe boutique en ɗo. Haray ko waɗɗon ɗo kon labaama. Men weltori menen arɓe, tawi on yii on ɓen. Haray ko honɗum kadi woɗɗon ko ɓeydanon moni mojobere men wonde ɗo nden? E kadi ko honɗum kadi wonɗo waɗde ko annda hoore ma ko waaweten haalande ber ndaarayɓe en ɓen? Ok, haray on tigi weltori lanndawol ngol. Haray ko adii kon taw fof noon kadi ɗon weltana, parce que miɗa yiide golleeji mon ɗin nokkeeliji ɗin fof. Naam. E vraiment waɗugol promotion haala men kan e culture men on. Naam. Ɗum ɗon ko huunde labaande. Naam. Surtout ma ɗe leyɗe ka wuuruɗen nga, ɓay no annda jooni en ɗuuɗii ka yaltuɓe ɓen moƴƴa non. Naam. Awa kadi ɗen ɓeydaade, ɗen jibinde buy. Haray yo Allah wuurnan en juuraaki ɗin fof, amin, barke maɓɓe. Amin. Okkora ɓe alaa ɓe ɓeytata jogii ɓen. Haray si ɗon feƴƴi menen golle ɗen ɗo, e wano yirɗon non ɗo. E min ndaaruno leydi ndi no jooɗorano ɓay, eɗen anndi ka mawɓe men ɓen ko janni en kon, kala ka arɗa ko haa ndaaru, e ko nafata kon waɗa ɗum ɗon, jembina ɓe taƴƴinɗa ɓen no moƴƴi ɓen, jokka ko moƴƴi kon, kala ko tananɗa ma yalta ka diina, haray ya waɗu ɗum ɗon. Ko e hoore ɗum ɗon min ndaari e golleeji ɗi no woniri ɗo e leydi ndi, e piiji ko ñaameteeji men kon, piiji ko hatonjini ɗen wano Italie ɗo kon. Naam. Donc e nder ɗum ɗon min jippi, min organise, min udditi ɗo boutique ji ɗiɗi. Naam. Haray boutique oya on ko ñaameteeji men ɗin. Naam. E ñaameteeji ko taƴƴini ɗen kon e africain ɓe ñaama. Naam. Oya boutique men waɗi conci. Naam. Ɗum woni conci ko tawruɗen mawɓe men ɓen ko woni o leppi, naam, puuto. Naam. Donc e basan, naam, kala ko innetee kon culture africain on, ɗum woni enen fulɓe ɓen e woni africain on en général. Ɓay meɗen ƴeewa ɗo conci buy ko anndanɗaa hoore ma no o Macky Sall, ɗum ko, naam, Sénégalais ɓen anndira, kono jooni en fof en wattoto. Naam. Donc haray tippude ɗum ɗon, min yeeya ɗo piiji buy, meɗen waɗde kadi naɓugol mbuuɗi. Naam. Ɓay eɗen anndi ɗum ɗon kadi communauté men on no hatonjini. Pellet. Haray e tippude ɗum ɗon, min moƴƴinani en hay site internet, ka waaweten soodugol piiji ɗin, ɗum kala ka on tigi wontiri aduna, si on tigi no faala wano puuto, wano o basin, naam, wano leppi, naam, kala ko anndanɗaa hoore ma jamaa men on no hatonjini wattagol, naam, ɗum ɗon min waɗi site on haray ko Fouta, naam, Multiservice o innetee. Awa. Site on o gayni, sa waɗi foutaMultiservice.com, a waaway yiide site on. Awa. So ɗe ndeɓaɗa ɗee ɗo balɗe o wonay opérationnel. Inchallah. Hara kala ka on tigi wontiri no waawi soodugol e on ɗon site. Awa. Si ɗon feƴƴi, meɗen moƴƴinande site goɗɗo goo, on ɗon ko yowti kon e technologie. Naam. Fii jannugol technologie on e pulal. On ɗon ko innetee ko foutatechnologie.com. On ɗon kadi meɗen gollude makko o gasaali. Awa. Haray noon kala ko on tigi humpi faala e muɗum, haray numéro ji ɗi no nder ton. Inchallah. E so on tigi kadi tappi e www.foutamultiservice.com, o yiyay piiji ko wona yeeyde, kono ɗum jogitine ñaameteeji, woni naɓugol mbuuɗi, naam, woni conci, woni, naam, puuto, woni leppi, woni basin. Ɗum ɗon fof on tigi yiyay nder ton e couture ji anndanɗaa hoore ma africain. Naam. Si ka feƴƴi ɗon feƴƴi ka foutatechnologie.com, ɗon ka, naam, so on tigi waɗi www.foutatechnologie.com, ɗon ka ɗo yiyay ton cours ji hara ko e informatique walla technologie, mais hara ko e pulal explica. Naam. On noon kadi mbeɗen gollude e makko, o gasa e neeɓata. Awa. Haray noon mbeɗen golludude musiɓɓe men buy wonɓe wallitaade ko yowiti kon e culture on, naam, e daraniiɓe ɓen fii ka pulal, naam, fii ka africain on, ɓay, naam, culture ji ɗi no annda, si innama culture pulal, naam, no annda pulal ngal kadi no yaaji, no njanɗi, no mawni, ko ɗum wasi Afrique on, non pays ji buy no tawa e wona Afrique ton haalooɓe pulal. Naam. Donc ɗum wasi ɗen collaborule e maɓɓe, e humpondiri e musiɓɓe men buy, kamɓe kadi faalaaɓe yeeygol defte, ko anndanɗaa hoore ma pulal ko wona e winndeede kon, ɗum gibandama ka adulam, naam, naam, woni ka latin, ɗum noon fof ɗen humpondiri e maɓɓe fii organisagol tigi tigi on, fii no naɓira culture men on pulal ngal yeeso. Inchallah. Haray mata oɗon taw, sa eɗo jogiti lanndal, a tawa ɓe itten. Haray musiɓɓe yiɓɓe, haray on nani ko ɓe maaki ɗo kon, e ɓe maaki ɗo welo welo, janɗa hoore ma, min on haray no walani lan ɓernde. Ɗum ɗo no wela ka, no wela pullo, no wela ooti ka nanata sifa ɗi haalaaji ɗo. No nanirɗon noon no ɓe sifori noon, haray ɓe waɗde site ji, annda hoore ma ka yimɓe ɓe waawata yahde sooda, woni wonirɓe Italie ɗo, wonirɓe France, wonirɓe Belgique, kala ka woniri e hoore aduna on. Woni faalaaɓe puuto, woni faalaaɓe leppi, woni faalaaɓe ɗi Allah 12, no waawi naatde nder ton, sooda ko woni ko rewi en enen fulɓe ɓen, enen fulɓe Lagine ɓen. Mais hay ɓe haali ɗo kadi fii conci annda hoore ma, ɓe conci annda hoore ma, wonaa ɗi fii ka men tun enen Gine tun, mais woni musiɓɓe men woni ɓe Sénégal, ma leƴƴi goɗɗi goo, ɓay ko aduna on ko fewndo ɗo, ko kala ko kewi wo, ko ɗum ɗon yimɓe ɓen woni e honno yimɓe woni gollitirde. Si feƴƴi e ɗum ɗon, E haray ɓe haali ɗo e fii ko annda hoore ma ko woni promovugol fii adlam on. Enen on hiɗen ganndal ngal ko goonga ka Alqur'aana hiɗen anndira ɗum ɗo. Kono wona ka senngo technologie hiɗen hoyfiti seeɗa. Haray noon technologie hannde hannde hewti ka ɓe woni sifaade annda hoore ma ko e ɗenngal men ngal. Hara na ya yewtaw jannga anglais si inna a waɗay cours mum, ma ya jonnga français si inna a waɗay cours mum. Mais hara ka ɗenngal men woni pular ka fini, honno ko muruɗen, honno ko muynuɗen kon. Annda hoore ma hara ɓe waawde sifanaade faama. Ɗum ɗon haray ko welo welo noon. Haray min on si Allah jaɓi e nder vidéo ɗo mi waɗoyay lien ji ɗin fof. Haray kadi ɓee ɗo mi waɗoyay ka numéro maɓɓe ɗon. Kala faalaaɗo yewtude e maɓɓe, kala faalaaɗo humpondirde e maɓɓe, ma humpondira e staff gollayɓe ɓen woni ka senngo e ɗin site ji, senngo e ɗen mojoɓe annda hoore ma wonɓe gerde fii no fina tawa men on yaara yeeso, waawa humpondirde e maɓɓe. Tigi tigi on haray min weltike, min weltorike ko maakuɗon ɗo kon. On haali ɗo konngol annda hoore ma, mi tamƴini e kala wonɗo ndaarde ɗum ɗo, kala ndaaroyoowo ɗum ɗo, wooday ko on no tiiray leçon goonga no français ɓen innirta e mum non. Haray noon mi acca e numéro maɓɓe ɗo woni ka boutique ji maɓɓe ɗo woni multiservice on e o boutique ka ɓe yiyata ɗo annda hoore ma ka Foññe woni Nebban Touré woni leydi woni fii on no suddiɓe woni ɗi Allah 12 o di e nder ga e kadi o yi'oyay e nder vidéo ji ɗin. Haray min o miɗa inviti kala mojobere Guinée ɓen kala ka ɓe wontiri itti sikke non Italie ɗo itten ittu yila. Aren koko waawi wonde, musidɓe ɓen holli en no waawi wonde, enen kadi en waaway waɗde. Si feƴƴi ɗum ɗo, musidɓe, Allah waɗi ɓay pular ngal ko fina faama, faamina. Haray jooni min faala landaade on, wonno lande seeɗaaje. Ndaaron si tawi wooday ko waawɗon ɓeyditande musidɓe men ɓen, si tawi hiɗon anndi e mum. Si tawi kadi woni kadi on annda e mum, wona ella kadi min ndaara woɓɓe goo kadi si wooday waawɓe en ɓeyditande ka senngo pular ɗon. Haray hiɗon tawti ka ngesa amen. Naam. Oh. Haray landal ngal men adotoo landaade ngal. Français ɓen, ɓe inna l'est, ɓe inna l'ouest, ɓe inna nord, ɓe inna sud. Ka pular, ko honno ɗum ɗon innete? Ko honno ɗum ɗon firi ka pular? Ko honno ɗum sifanorte goɗɗo innde mum ka pular? Ok, onon ka pular Guinée. Ɓay haray pularji ɗi no ɗuuɗi façon ji. Nane ka pular Guinée. Ɗo en fotti e nanɓe tigi. Bisimilla. Awa kadi pular Guinée ngal ino ngal sennditi wono walla wono ɓe fulɓe Mali ɓen. Mali Guinée ɓen. E heɗitiiɓe no yewtita no serti seeɗa. Donc wono pular telemma ka pita. Naam. Ko wiyetee on ko landiɗaa ɗon kon. Naam. Ko hirnaange, e funnaange, e nano, e ñaamo. Ɗum ɗon ko senngo ɓe pita ɓen. E hedditiiɓe ɓen? Non, ko ɗum ɗon mi wawata jaabogol, parce que pulal ngal, naam, e no yewtirta noon, naam, ko nano e faamo. Mais ka pulal ka men muyni ko wono pita. Naam. Ko noon yewtorta. Onon ko noon yewtorta. Haray fii Allah waɗi ɓay pulal ngal no luggi. Haray pulaaku ngun e no sifora cenɗe nokkeeli ɗin boy. Haray ɗon anndiri e maanaa goɗɗum ngo no woɓɓe goo siforta, hara ko annduɗon no siforta, hara na innugol nano e ñaamo, funnaange e hirnaange. Ah, ko woni ɗon, ɓay mi, na huunde ko mi maîtrise, donc accu mi wiya ko mi maîtrise ɗon. Ɗum winnuma pulle ɗe ɓay no serti seeɗa, yaren ko mi maîtrise ɗon, ɗon hay wawa defandagol. Ella ala, haray musidɓe men ɓe haali kamɓe ɓer ko ɓe anndi kon, kamɓe musidɓe men ɓe pita ɓen, ɓe inni kamɓe ko nano e ñaamo ɓe anndi. Jooni ella ala, min on mi haalanay on ko honno innirte e ka harka ka pular men ngal tigi tigi, annda hoore ma hara ɗum ɗon mi tamƴini en fof hiɗen nantondiri hoore mum. On anndi ɓay ɓerɗo ɓe inni ko pular Lagine ngal, ɓe watti ɗon ɓe maali ɓe, mais ɓe sakkitori ka pita, ko ɗon ɓe defandi. Kono ɓe alaa ɗi pita ka lamɓe, en alaa sattinande ɓe haa to. Haray musidɓe tigi tigi, albarka mooɗon, men weltike e saa'i ko joni ɗon men kon fii men waawa yewtude e mooɗon, fii ko jaabi ɗon e lande amen ɗen kon, haray e kadi ko fii ko immin ɗon kon, haray miɗen yeli Allah, yo Allah nawru yeeso, haray kadi meɗen weltani on fota wona seeɗa. Haray on kadi o weltanaama vraiment muraadu moƴƴuɗo. Haray ɗo ko invitirten jamaa men on, kala ko wonti wontiri aduna on. Ko wonti anndu tun e surtout ma sukaaɓe ɓen, e sonnaaɓe ɓen, e gollangol goɗɗo, haray no anndaa ko fanna ma hiɗa waawi, hiɗa selli. Ko non woniri. Donc haray kala ko wonti wontiri, yontigi ndaaru kala ko waata waɗude, onti fuɗɗano gollangol hoore mum. Kono noon waɗi e Europe ɗo, piiji ɗi woɓɓe goo sikka haray no compliqué walla compliqué. Donc wano Italie ɗo, no weli fii ha. Leyɗe hedditiiɗe ɗen kadi min informike toon ɓay avant min fuɗɗaade ɗo, min yehi Belgique, min yehi France, min ƴetti information ji ko yowiti kon e muɗum, ko honno fonctionnirta. Min tawi vraiment ko waawi wonde. Haray ɗen invité on ti kala ka woni. Yonti kañum kadi ndaaru ko waata waɗde wo, fuɗɗano gollal ngol hoore mum. Ɗum noon invité jama walla nodde musidɓe men ɓen, yo ekkito jogondirgol. Ɗum woni hawtutugol waɗa. Donc, so a addi seeɗa, mi addi seeɗa, ɗe waawi waɗugol huunde laaɓande, ngannduɗaa hoore ma yaltina en en fof e gollal ngol goɗɗo. Haray ko ɗum ɗon mi faalno ɓeytugol e weltano on kadi muraadu moƴƴuru, weltano jama on fof. Haray on, awa, haray on nani ko ɓe haali kon, haray ko en jonnindiri juuɗe, en ɓooyi haalde ɗum. Mais jonnindirgol juuɗe na salmondirgol tun. Ko en waɗu kadi hara fof yi'ay. Inchallah, pular ngal ko fina faama faamina. Si ko mi faama kon faaminon lan, ko on faama kon mi faamina on. Ɓeydondiren. Haray albarka mooɗon en e saa'i, inchallah.